weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to mbuuta to fumo guileyta to makama to waali to fimbu to jaareɓe to taagu talla to taktake to wulyense to sehil baabi to buruji to ñoomel ko on takkusan juula ha to galle ceerno idrissa diallo to butanda ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno habou diallo to kiirira e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie laamu leydi mauritanie holliri mette mum no fewi e bombardement ji israel waɗi to leydi iran to leydi sénégal ma jaaha to ziguinchor ko hulɓini waɗi toon ko suka debbo goto kañuma yooɓi fittandu funere mum jaranoɗe duuɓi nogas e ɗiɗi tawi kadi ko bone ñamade temedde jeeɗiɗi woni 3500 to leydi mali avion militaire mo leydi mali kañum waɗi accident aseta hande o e nder maayo gawo to leydi afrique du sud bilan ko fate toɓoji jaaduɗoɗe yoolo e bannude toon to région mbiteɗo cap bilan o ɓeydima ñalawma hande o mayɓe hesɓe jiitama e oɗo saaha joni bilan provisoire o ne yaada 17 neɗɗo ko fuɗɗi wasde hen pittali men kedde afrique jabboɗen ko Alassane Oumar Mbodj habruji men jolam jaɓiri ma en jaaha to guerre hakkude leydi Iran e Israël ma en jaaha to Ukraine to Arabie Saoudite ha to leydi Palestine bisimilla moon e ketki hotodirte joni piren paccere ɗum salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo addudire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓade leɗɗe jaadiɗo ɓalawale danwal kala gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol o safra ɓen wonduɓe e koyɗe musoje keeceje musoje balli ƴakkoji balli ɓuutoji e koyɗe ɓuutoje kala gorko mo melga wuuro jinneji ne yarana ɓen wonduɓe e prostate e wonduɓe e estomac kala e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate safara estomac dendagal estomac ma to yaranno so tawi a ƴetti e nder balɗe tati mbatta ñamde yadde kala ko kaajeɗa gorko mo melga wuuro jinneji ne yaraɓe wonduɓe kista fibrome dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade wonduɓe gorko seyɗani ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yaraɓe en ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe on fanne façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ko leɗɗe jarateɗe walla muudeteɗe a ƴetta ɗum joni moosa nofuru fannu goɗɗo wiyete ko yidde ƴeewa ɗe ko leɗɗe ureteɗe a urata ɗum joni jiituɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne andina dendagal kilineɓe mum oɗo saaha mo tawe to Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie galle makko ne tawe to leegal Samia ceerno Amadou Tidiane Diallo sa yiiɗi jokkodirde e muɗum numéro makko téléphone mbatta ko 46 94 21 91 ko numéro makko appel kadi numéro ɗo waɗi WhatsApp numéro makko leydi France kadi mo 00336 04 04 66 27 ene waɗi WhatsApp mbawa jokkodire makko ha no hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗum min koni wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala en tawi ɗon sehil makko ɓinene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28
ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laabɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko. an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto Sehil Babi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto Kay Haydi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɗe gorel te e jeese men dañen jama. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen goni e hoore bira sappo e nayyi lewru korse woni lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi joyyi habruji mon e ɗemgal pular e sawte he ko musidɗo mon seydi mon Ghali Abouba to karallagal ngal ha mbawon yiide en to banggue nate e ɓosoje ko miñi men seydi men Saydou Abouba hono no mbirɗen gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen laamu leydi Mauritanie holliri mette mum no fewi kay aljuma hanki o e nder bombardement ji ɗi leydi Israël waɗi kay toon to leydi Iran ɓe mbaɗi noon fermement condamné kay wonande ɗina bombardement ji laamu leydi Mauritanie noon ɓe erima communauté international kay nde haɓato kay darto waɗa tigui haɗata kay waɗa walla waɗa pression e leydi Israël kay nde dartinta gueɗe kamtoɗinɗe wone wadde kay e nder ndeɗon falde guila to leydi Israël guila to leydi Iran ha to leydi Palestine ha toon kadi to leydi Liban kala ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Moussa Fall ko kañum woni coordonnateur ko fate kaldigal woni dialogue national gonɗo kay e heblanede ɗiɗo lebbi kala e nder leydi Mauritanie o holliri noon wonde kay la première phase woni rogere arwaninde kay ko fate ngal ɗon kaldigal on dialogue ɓoyatama ɗum fuɗɗo ko so foori kay o holliri ko ɗo e jonti ɗiɗi walla so heewi ɗo e jonti tati ma phase gadana o fuɗɗo hano hannirta ni o suuti ɗina konngudi noon koye saaha kay o joddino battu e ardiɓe landaji dawrugol tawi ko landaji lunda joɗaniɓe kay ɗina landaji e nder parlement to
o holliri noona o holliri kadi tawtorede kay partiji e lunda woni opposition tawtorede ɗumen kay e ndara oɗon dialogue woni ngal ɗon kaldigal ko hunde mujibu no fewi kadi ko hunde hewde gartam no fewi o holliri saabu kay woni musuɓen kay so lundiyankoɓe woni tigui opposition so tawtiraka kay ngal kaldigal waɗata tigui fayida no fewi waɗata kadi mana no fewi saabu o wi tigui wondi mujibu dialogue o ko yidde kay yewtidde kay labɓidirde ɓerde mumen ittude ñonkoto kala tawteɗo nder ɓerde e luure gonɗe ɗen ɗe kala ha beele kadi yimɓe mbawa waddude junggo e fandu mbawa ƴellide e leydi ɗi e fannuji kala gueɗata fannu dawrugol ha to fannu économique woni faggude e banggueji kala ko ɗum woni mujibu ngal ɗon kaldigal Moussa Fall noon siftinde on ko guila lewru mars ko guila nden kay hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani suɓimo kay waɗimo ko wiyete coordinateur dialogue hollirama noon guila nden noon faari o saaha joni o ñallinani o wallinani e kala saaha kay omo waɗa joɗɗe makko yomo joddo e ɓen tawi ko ardiɓe landaji dawrugol ha tengti noon e ɓen tawi ko lundiyankoɓe woni l'opposition ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen police halfinaɓe nden ka e kisal Nouakchott ɓe koliri tigui wonde ɓe nanguino sagataɓe nayo dartonoɓe kay ko wiyete super criminalité woni tigui natoɓe internet kay ne mbawa kay wadde siɓade naate compte uji banque uji yimɓe ha mbawa siɓade ɗen haalisaji ɓen nayo nangganoɓe noon ɓe mbaɗama déféré to parquet to ɗum noon tawa kadi ɓe nanguira kamɓe nayo kala ɓe nanguira ko wadde piratage kay compte banque uji yimɓe nder leydi he koɓe puɗɗi siɓade noon koppeteje yimɓe nder compte uji mumen ene qime ha fodde 1.3 million tawi ko franc CFA e limore yinde ɗe koɓe puɗɗino kay siɓade e nder compte uji yimɓe nder compte uji ɗum noon saabinoma ha plainte uji kewɗi mbaɗa ko ɗin plainte uji kay saabi haɓe mbiya teɓa e oɗo saaha joni noon ɓe kolliri police o holliri tigui wonde ɓe mbaɗama déféré kay yesso parquet to banggue Nouakchott banggue hirnangue ko leydi Mauritanie ha joni keɗoɗen le directeur général de la sécurité nationale mo leydi Mauritanie o joddima aljuma hanki o e délégation timmuɗo tawi ko c'était ministère des affaires étrangères ɓe leydi Togo ardi on c'était noon ko biteɗo Adam Komi Amdo kañum woni ambassadeur joɗaniɗo leydi Togo e nder leydi Mauritanie wondude biteɗo Kodjo Ami Kamfi on ko attaché to ambassade leydi Togo e nder to ambassade mo Togo toon to leydi Maroc ɓe jewtidi ko heewi noon ko fate jokkodirala moƴƴal kay hakkude leydi ɗi ɗiɗi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen laana ndiwa ka tawi ko tataɓa woni 3e vol gartirka kay hajjiyankoɓe leydi Mauritanie ka juurima aljuma hanki o to Bowal laaɗe diwaji international ngal tumsi Nouakchott laana ka noon ko addi ko temedde 4 e 19 hajjiyankoɓe Mauritanie aljuma hanki o noon ko nen tigui woni to ɓe jetti e Bowal laaɗe diwaji ɓe tawi noon ari toon jaɓɓade ɓe hono kolaɗo kuuɓal to ministère des affaires islamique woni kolaɗo kuuɓal to jakogal kalfinangal ko fati e diine e jangde lasli biteɗo Baytallah Wula Ahmed Lessouda kañum tigui eɓe tawini ari jaɓɓade ɓe toon ari jaɓɓa ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen nummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen jeena toon to Ziguinchor noon koko hulɓini ko hamni ɗum tigui woni ko waɗi toon ko sagataɓe ɗiɗo rewɓe noon funneɓe yaroɓe duuɓi nogas e ɗiɗi kañumen tigui kamno toon bone haalisala seeɗa nder duko hen noon wonti haare ha hen goto yooɓi fittandu funere mum kanko barɗo hoore noon o wiyete ɗum noon mbiɗen ɗum waɗi noon koto leegal e nder Ziguinchor to leegal bitegal Kande Baneto to Ziguinchor ko biteɗo Adama Bodja noon kañum waɗi funere mum biyetenoɗo Hawa ɓe yarano kam ɗiɗo foof e duuɓi nogas e ɗiɗi ko ciseau noon perde ciseau ɗum tigui woni ko ƴetti o yuuri on funere makko hen wasi fittade mum mbiɗen noon tawi kadi ko ñamade wonno hakkude mabɓe o ñamluno funere makko o ko 3500 woni temedde jeeɗiɗi franc CFA nde o namdi on haalis noon on holliri tigui joguiɗo ko 2000 francs woni tigui temedde 4 rokkamo avance 1500 keddiɗe woni temedde tati keddiɗe ma ƴeemo o holliri tigui tati memata jeegom ma 3500 ɗi foof timma ɗum wonti duko hakkude mabɓe noon seyɗade naate makko ƴetti ciseau ko ɗon tigui o yuwi ciseau o e funere makko on ronda noon ene woni hakkude Wurɓe e Mayɓe ronda nawa to hôpital mo Ziguinchor ko ɗon tigui docteur ɓe goni e heblude salle d' opération gam yidde waddemo opéré ko adi ko salle ne para tawa hawri e lajjal ha joni
joni ko leydi Sénégal kedenen la commission d'instruction de la haute cour de justice nana jukki kay golle mum ko fati enquête khalisaji tawi ko khalisaji tilfadi e bubade saha covid 19 caggal kay nde biteɗo Aissata Sophie Galadima neddono yeso mabbe kay joni turo arti kay ko biteɗo ndey Salamata Diop gonnoɗo ministre de la femme e saha laamu Macky Sall kanko ndey Salamata Diop noon o nodda tigi yeso mabbe kay ko ñande sappo e jeenayi lewru juin ɗo gonɗen ɗu ɓeynudima noon koto palais de justice mo Dakar to palais de justice mo Dakar ko toon tigi woni to nodda yimɓe jeegomo waɗɓe kadi mbaɗama convoqué e oɗon alhaali kanko ndey Salamata Diop noon ko ndey Salamata Diop noon kañum ko tuuma kay wonde mo buɓɓi ko ene qime ha 5 million tawi ko franc CFA ko jedduɗum noon ha soodi ladde ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen laabi leydi Sénégal enen jokki kay yoɓade pittali ɓen hutortoɓe ɗin laabi aljuma hanki o kadi 13 lewru juin ko accident musɗo waɗi to nokku biteɗo biteɗo Ngunjana noon sara carrière mo Diaka yimɓe tata noon mbasi hen pittali men ɗiɗo woɗɓe kadi mbarmi hen oto o noon denki koya nide pulo woni gasɗe tawateɗe e hakkude goudron-ngaji ɗeɗo denkima e kan gaska noon oto o filti yanoy toon e baltola ko ɗum saabi accident o caggal ɗum ni oto o ruppitima jeegue mbiɗen yimɓe tata mbasi hen pittali men ɗiɗo mbarmi hen oto o kadi sumi ha wonti laalagala ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo gendi Sénégal tigguinoɗo kay jillu mum to New York dow laaci tentude Amérique taw kadi nguna jillu kay ko yahanode tawtoriyede ko fate conférence sur le Palestine woni tigui tawtoriyede conférence ko fate gonka Palestine nden ngun noon ngun on voyage noon yewtano tigui ko jonde jagorɗe sakkitnode joɗade tawi kadi on conférence fonno joɗade kay ko ñande 17 ha 19 lewru juin gonɗen ɗo voyage hoorejo leydi ndi noon hayti e nder haala noon mbiɗen ko nder jonde jagorɗe ɗum hayti e oɗo saaha joni ɗum wonti ƴiwonde sayde addani ɗum haytude noon ko battu ngu e hoore mum kay dirtinede ha diwa oɗo saaha joni saabu kay caggal nde battu ngu fewja caggal ɗum noon koko ɓuuri sefre yani e woynu kay saabu kay ko Israël weddi bombardement ɗi mum musi no fewi faade tona to leydi Iran e oɗo saaha joni Iran e woni joftigo mum ko ɗum saabi e oɗo saaha joni nden jonde kay dirtanama ha diwa oɗo saaha ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen commissariat central des police mo Kédougou e ballodiral ndeɗo fedde nde wona laamu woni ONG biteɗo Aigle ɓe mbawi teɓade tigui ɓe mbawi tigui fawde juuɗe mabɓe sagataɓe jeeɗiɗo tawi ko braconnier woni tigui waɗoɓe waño tawi ko waño ngo rewani lawol ngo alda e yamirore tawi kadi ko wañannoɓe kullon ladde tawi ko kullon kaɗa konna wañede e nder nde ɓe teɓa noon ɓe tawama tigui ɓe tawrama ɓe jogui cawɗi joyyi tawi hen cawɗi nayyi woni guri nayyi ko guri léopard uji woni cewɗi woni tigui cawɗi cewɗi ɓe tawrama kadi nguru gotu tawi kadi ko cawgu kullel bitegal tigui bitegal liyen woni fowru eɓen noon eɗo saaha joni noon eɓena coka kay mbadi garde à vue enquête nana jokke mabɓe ko adi ko ɓenni toon to galle mawɗo to ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ƴiwonde gatamare kay yan samnode toon to Dakar yoɓima fittandu goto biyeteɗo oɗo Ibou Lay noon ko suka tokoso jarowo e duuɓi nogas ɗum noon koto Guédiawaye ko aljuma hanki 13 lewru juin Ibou Lay noon o jiya koto leegal bitegal Yembel ko jamguel ƴiwonde noon kañum woni ko yooɓi fittade makko ƴiwonde noon tawi ɓe tigui koto plage woni tigui to maayo to nokku biteɗo Gaddayi e kanko e sehilaɓe makko ɗiɗo waɗɓe ɗum noon ko sanga 14 heures de ɓe teski ƴiwonde noon ko ɗon tigui ɓe jolte saret mabɓe kan gam yidde artude e galleji mabɓe koye lawol noon jamguel ƴiwonde guel subtimo yooɓi fittade makko sehilaɓe makko ɗiɗo ɓe wonnoɓe gañima hen seeɗa kono Allah dandi ɗumen hen Allah dandi ɗumen hen kanko Ibou Lay noon kanko Ibou Lay noon mbiɗen ko ɗon e ɗon wasi fittandu makko ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar so leydi Sénégal kabaruji men ɗemgal Pulaar sen mima to ha joni koto leydi Sénégal to mimata Dakar jen ha toon to Dakar Medina Gounass eɗo saaha joni koye keɓogal manggal kay wona ɓe hen kay ƴetti jaale mumen e jambe mumen jaɓini toon to guesse eɗo saaha kadi ko keɓogal ko fati hen demgol guesa ceerno ma en ketto musidɗo men sehil men correspondant permanent Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah.
Waalaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghali Abuba mi salminima kadi mi juurimama. Mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV, weltare wi fulɓe andudinma Ghali Abuba. Kabruji men ɗo e nde wuuro tettugo Madina Gounass e ñalawma hanki o gila jamma muɗum hedde 4 heures jamma wawi wadde toɓɓo mawgo tabarakal machallah ɗo wuttitugo Madina Gounass hay ko takki ɗum e gottade ɗum noon kadi ndi hakkadi ha weeti e ñalawma aljuma o gila tan 8 heures ha hayde 10 heures wawi kadi tobde toɓo moƴƴo e oɗo saaha Ghali Abuba dendagal diwan o kala leydi ndi ɓuuɓi leydi ndi hecciɗi leydi ndi kadi leppi bandiraɓe kala mo jiiɗa nan jooli e sarde mum nan jooli auto muɗum nan jooli auto moto muɗum kadi gam yawan toon de guese ɓen ndimdi cinowaruji ɓen ndimdi jaale ɓe kadi ndimda dengal husinaji gam yaade ɓe ko husde e awde e oɗo saaha bandiraɓe kala nan caari e nder guese ɗe hankkadi kam ndungu naten moƴƴi Ghali Abuba nen kadi ñalawma oɗo artirde mo kalteno Ghali Abuba ko dawol ɗon de guese ceerno gam awde maaja fodde 4 hectares e oɗo saaha bandiraɓe julɓe kala sakiraɓe kala palasuji kala goto uddi place muɗum oppi guesa muɗum hande ko dawol guesa ceerno bandiraɓe kala ina toon e jokkodiri e ɓen ardiɓe golle guesa ceerno ba jokkodiri so Allah lamɗo jaaɓi hikko kam maajo o ko 50 hectares woni ko waɗa ɗum kam so bandiraɓe dawi no moƴƴi ene wawi gasa e nder ñalawma goto wonma noon guerte ɗe makkari ɗi ɗum kam hikka so Allah lamɗo jaaɓi nan ko machine ngaji gawa ɗum kadi mbaɗa hen kadi engrais ɗum kam ko yimɓe padata tan ko so demal ngal yonti dawa ndema e oɗo saaha mo kalten bandiraɓe kala nana jehitowo toon to Bayla ene tacco e jalo men ene pewnita kaɓordu men hankkadi ndungu o natanama moƴƴi e natira hen bisimillahi rahmani rahim e ndungu he mbawi nattira alhamdulillah rabbil alamin Ghali Abuba ko musidɗo men Amadou Samba Lo ɗo Madina Gounass feede Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinema Ghali Abuba dendagal weltare ɓe fulɓe kala ha kadi e heeɗiyamu kala kamɓe kadi mbaɗiɓe joni mo woodi eɓen jatno enen ga en jalli men jatino Ghali Abuba. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tan ndungu jaam puɗɗirima ndungu ngu bisimillahi rahmani rahim e beele kadi eɗen jolta e maggo alhamdulillahi rabbil alamina habaruji men e ɗemgal Pulaar ceernumima toon to Daka Madina Gounass ko tawal mbatten payen toon to leydi Mali noon ko avion de SAS woni avion militaire mo leydi Mali kañum waɗi accident aseda hande o 14 lewru juin 2025 e nder falde walla nder wuuro Gawo nden pilote noon woni dognowo lanaka nde o teskima tigui lanaka ne jogui caɗele ko ɗon tigui o waɗi ko wiyete atterrissage d'urgence woni tigui juurade ɗon e ɗon tawi kadi o suuɓi juurade ko yiya nder fleuve mo Gawo woni tigui e nder maayo Gawo ngo walla nder cangol Gawo ko hen tigui o waɗi atterrissage makko accident o noon kamɓe ɗiɗo ele yimɓe ɗiɗo ne jolno e nder lanaka woni pilote e copilote kono kamɓe ɗiɗo kala Allah dandiɓe hen lanaka noon teskama ka boni no fewi e oɗo saaha joni ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar koto jenne paɗena jenne naɓe jalti tigui e peewal ɓe jalti e keewal ñande alkamisa ɓennuɗo notitade kay e noddago tawi ko golle e juma mawka ka jeene ko juma noon tawi kadi ko ɓooyka mahiraka ko fate ɓakkere kala hitande noon so tawi kay ndungu ngu yettima walla ndungu fadima sagataɓe wuuro ngo kala ne keewi yaltude diwan o kala on noon ko yidde wadde golle kay guila kay taltade ha e laltade e tigui e raktade juma ka kala tawi kadi ko ɓakkere ɓe jiibata ɓe mbadda hen ñande wondude kuɗoli e wondude beerde karete e kuɗoli tawi kadi ummi walla puɗoli ummiɗe e leɗɗe bawbab woni tigui ɓokke ɓe mbawa wadde ɗum hen taltade jama ka e rakade ɗum kay beele kay juma ka Allah ne danda ɗum e toɓoji e ndunguji kala hitande ɓe kewi wadde kana juma noon ko juma ɓooy kana fewi saabu juma ka ko guila 18e siècle ko guila nden woni ñiweri wattore duuɓi ñiiru wattore sappo e jeetati ko guila nden woni ko jama ka mahano hay sinno jama ka kay ka matanoma e hitande 1997 woni 1907 ka matanoma koye jumaji ɓurɗi noon ɓoyde no fewi UNESCO noon holliri wonde kaɗon juma tawi ko juma ɓakkere kay ɓuurka ɓoyde e nder windere kala ko kanka eɗo saaha joni laati woni kana juma ka jenne kana juma jenne noon ko kala kay jiiɗo timbre uji leydi Mali ma yi timbre uji jumane desina hen walla natal juma ko kaɗon juma woni hen wuuro jenne noon wuuro jenne ko wuuro manggo no fewi saabu 400 habitants woni foren tawe e maggo ko ɗum saabi noon guila hitande 1998 woni 1988 guila nden wuuro ngo koko waɗa classé patrimoine mondial
ko leydi Mali keddoɗen ha joni le Jamaat Nusrat al-Islam wala muslimina ɓe hen mbiya jinima woni groupe de soutien de l'islam et musulman ko catala ɓattingal al-Qaida ɓe jeytima jangu noon tawi ko jangu bombe artisanal baɗɗo kay ngo tobbuno goto e otoji fama woni otoji forces armées malienne forces armées e nder région centrale mo Nioro waɗɗani keɗol hakkunde Mali e leydi Mauritanie haydara noon taw ala ko laamu ngu kay haali kay ko fati nguɗon jangu ɓe kalana kadi ko fati bilan ko maayi hen ko barmi hen kono noon kam kamɓe catal bitengal Jamaat Nusrat al-Islam wal muslimina woni jinima ɓe jeytima nguɗon jangu ɓe jeytima nguɗon jangu noon oɗo saaha kalnona ɗeɗo balɗe kalnona fama woni forces armées malienne fito becce mum kay wonde kay e fiyande ɓe pelluno ɓe mbawi yoɓade fittade goto e mawɓe katiba de kadi mo goto e mawɓe katiba tawi ko katiba mima biyeteɗoɗo Attaya ak Bulki ko frère miñum walla mawnum biyeteɗo Abu ak Bukki e biyete Mohamed Ahmed ak Bukki ko yimɓe ɗiɗi noon andaɓe dowlude no fewi e nder région me mima tawi kadi ko dilloɓe no fewi e nder gueɗe baɗe tawi ko gueɗe jihadiste walla pelle joguitiɓe tawateɓe e nder ndeɗon falde ha joni habruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Afrique du Sud paadena Afrique du Sud heeɓino kay e nder yontere ndeɗo ɓe keeɓino toɓoji kewɗi ndiyam no fewi tawi kadi ko jaaduɗi e yolayru e nder ha tengti noon to région biteɗo Cap Oriental bilan ko maayi hen noon ene wayno bilan o ɓeydima aseta hande o sappo-e-nayyi lewru juin teskama tigui goskiji goɗɗi mbawi yitede e tawa ko e yolayru he on bilan noon e oɗo saaha joni bilan sakket mo keɓɗen eɓe jaara capanɗe jeetato e jeegomo neɗɗo wasɓe hen pittali men capanɗe jeetato e jeegomo neɗɗo mbiɗen ko wasi hen pittali men tawe hen noon sukaɓe jeegomo wondude e kurkaji tati woni 3 adulte ɓen noon tawi kadi ɓen sukaɓe noon e kurkaji ɗi kala ɓe gonno ko nder bus scolaire woni bus jollunoɗo sukaɓe faade école ko ɗon tigui wame nawori bus o yimɓe hewɓe mbasi hen pittali men aljuma hanki o noon horejo leydi ndi hono Cyril Ramaphosa o ari ha toon to kam to nokku to yolayde to gam yettinde yettade kay yiirude guite makko tigui yolayde ndu to yarata e sembitinde ɓen kay jayyaɓe hen ha joni habruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique ko robindo Alassane Oumar Mbodj salminama juuram en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV haɓude men ɓurɗe tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗo ko leydi Mali toon dey ko kova armée Mali kañum taw ko wonde Africa Corps woni supplétif risi en e kadi e kuniyankoɓe ɓen lomtinoɓe taw groupe an Wagner en ko ɓen dey jani e teppol ñande aljumare 13 e lewru korse ujunaje nogase e joyi taw kadi ko rebel en mbaɗi nde ɗon kadi tufande ɗum noon ene wayno kadi ɓen noddirteɓe FLA taw front de libération taw Azawad en ko ɓen tigui mbaɗi ɗum ɗon hakkude noon hano fi e angol op e nder banggue rew leydi ndi ɗum ene wayno FLA kadi ko wawi kadi wiide kañumen tigui mbaɗi nguɗo ɗon taw kadi ko jalngu won noon armée mo leydi kadi Mali o wawi hono fendu ɗum ɗo tigui wi noon ko kamɓe mbaɗi ngal ɗon balal e dow maɓɓe toon to leydi Guinée Bissau ɗon de ko jagganoɓe toon taw kadi ko ɓenno ko jangguinoɓe kañum e safroɓe e ñawoɓe kala kofi toon juuɗe mumen ngam kay wiideɓe wonde e lebbi ɗiɓi keɓani joɓdele mabɓe ɗum addi noon hofde juuɗe toon ɓe mbi alaa sago laamu ngu wawa yaltinde nden koppereje ngam kadi ɓe mbawa kamɓene e dañde kay ko weeli e liggueyaji mabɓe RDC Congo yimɓe dey taw kadi ko capanɗe nayo basi toon pittali mumen e taw kadi ko maayo mo Tumba caggal kay nde laana mabɓe kadi yuuno toon heewɓe noon mbarmi woɗɓe kadi jiitaka ha e o saaha mo gonɗen ɓe goni koye jilaw no aɓe jokki toon taw ko jilaw ngu nde tawno wonde ko laaɗe ɗe kadi ina jolnuno fodde taw ko yimɓe heewɓe no fewi temedere ha ni wiyoɓe temedde ɗiɗi nello ɗum noon ko ɓeyɗo tigui ɓe julluno laaɗe ɗe ɗum noon ene wayno de e oɗo saaha ko tana musɗo woni toon kamɓe de aɓe goya ka janguji kadi hakkude mabɓe kadi e M23 en ɗum ɗo kadi yantiniɓe hen ɗum ɗo ene wayno de ko hunde musde no fewi wonande ɓesgu kay
RDC Congo Ghali Abouba kuɗɗo tumbuɗen e dongre Afrique e ñalawma hannde taw wonno koye darde musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandow ngam weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko anudde kabaruji men nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amane Nene to ka haydi kon takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tijane Alpha Mamadou Siliba to Moderne ha to galle makko Sama Sa Kilinkare ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓɓeɗi koto leydi guerre hakkude Israël e Iran tekkere de ne surka ha joni kay hakkude Israël hakkude mom e leydi Iran caggal kay nde Israël nodduno fodde temedde ɗiɗi avion de guerre bombardude kay yoga e infrastructure uji nucléaire et militaire kay ndra leydi Iran ha waɗino kay fodde yimɓe jeegomo tawi ko o gradeji mbasino hen pittali men waɗino kadi total fof fodde capanɗe jeegomo e fodde capanɗe jeeɗiɗo e jeetato woni 78 neɗɗo mbasi toon pittali men toon to leydi Iran fodde temettto e nogas neɗɗo mbarmino hen e ɗiɗon bombardement ji laamu leydi Iran noon fuɗɗima kañumne joftigo mum tawi ko aynade missilaji tawi ko missilaji ɗi hinde balistique e nder Israël ha tengti noon toon to Tel Aviv lamorgo leydi ɗum ko aljuma hanki o e nder ɗin bombardement ji noon teskama yimɓe tato mbasi hen pittali men e hewɓe kadi mbarmi hen matériel kewɗo kadi tilfima toon koto leydi Ukraine paaɗen laamu leydi Ukraine holliri aseta hande o wonde ɓe tottitama ujunere temedde ɗiɗi goski guila e militaire uji ha e civil en tawi ko ɓuuri hewde ko militaire uji noon waranoɓe tawa ko ɓillinoɓe e juuɗe koninkoɓe leydi Russie koto leydi Arabie Saoudite paaɗen aljuma hanki o e nder khutba tawi ko almami juma Makka e nder khutba makko noon o jundima hen no fewi kay e nder khutba makko o jundima hen no fewi ko fati rumeur woni kabaru kay cariɗo e saaha joni wiyede kay wonde leydi Arabie Saoudite ene kay wambi leydi Israël ko woni wadde kay toon to Palestine ha yogga e leyɗele fof e kolliɗon kanko limamo noon e nder khutba makko o yeddi hen on kabaru ha sori ladde o wi tigui ɗum ɗon kay wona hunde sellude saabu kay o holliri leydi Arabie Saoudite wallitta kay ɓen tawi kadi ko leydi Israël wadde gueɗe kamtorinde faade leyɗe julɓe ɗum noon ko khutba makko aljuma hanki o tawi kadi aljuma hanki o teskama kewal yimɓe e nder kaɗon juma saabu yimɓe hewɓe kay arɓe hijjore ɓe cuwana hodde guila kay tarduɓe laaɗi mumen e fadɓe laaɗi mumen kala mbawi hebde fartan kay tawtorede ngal ɗon juulal juma aljuma hanki o toon to Makka ha joni habaruji men ɗemgal pula to leydi Palestine jagorgal kalfinagal ko fate santé woni ministére de la santé mo Hamas ɓe kolliri bila sakket kay ko fati yimɓe wasɓe pittali men e nder Gaza tugui kay 7 octobre 2023 woni de fiyande fuɗɗi hakkude mabɓe e Israël guila nden faade ñalawma hande bilan o noon moɓe kolliri ñalawma hande o ɓe jaada capanɗe joyyi e joyyi ujunere e neɗɗo ne fawi temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe jeenayo e jeeɗiɗo ko wasi fittade mum woni 55 297 mort so tawi noon ko barmuɓe hen ɓe tugui ko guerre o fuɗɗi faade ɗo saaha joni ɓe jaada temedere nogas jeetati ujunere ne fawi temedde nayyi e nogas e jeegomo neɗɗo woni 128 426 blessé ko ɗum woni ko barmi hen ko bilan Hamas holliri ñalawma hande o musidɓe tedduɓe ko weli dumata ko gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon tawi koye sowtu wala musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to Madina Gounass ko Amadou Samba Lo roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodji so tawi ko kaɓɓirɗe ha mbawon yiide hen to banggue nate ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abouba ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba yo jaam Allah jogoɓe jogo on.